محمد سراج مبارك مستروي إلي دم قلمم جالي إنو كريد مم يدي الله نيوك أحمد فاندار ومي سبدل تكمون فوودي فوق تودي أمناك دون أفانداك دون على بات إمادة وادي نون كأفانداك وادي نون كأمناك تودي بين نون إن غودي ستوي أجتي هارما أني أوتي أبين أولا تل بلسندوريني يوم نقوم ويني فوق لا تنقوم نوريني فوق لا تنقوم هبوريني فوق لا تنقوم أوبيريني فوق لا تنقوم دانيال مجوم فتيريني فوق لا تن على فوق تاتي بدا دو نيدو e majjum ko woni heɓata to wona gadda oɗo sarɗi tawi ɗum koye goɗe fittalu ma geɗe ɗe ngannduɗa tampinanno fittalu maɗa ma ina tampina jawdi maɗa ma ina tampina ɓiɓɓe maɗa ma ina tampina rewɓe maɗa ma ina mema galle maɗa ma ina mema jawdi maɗa ɗum ɗo fof ala e makko kanko maccuɗo karanteɗo o wi ɗaccu ko omo holla tan o wiyayi an kam huccit tan faandoɗa nda noon woɓɓe ɓe inani jooɗi nder wuro ina donki tan boom yaade juuloya kam mbirdoya kam keɗo kam haa kam janta laawol ngol a yii kay neɗɗo ina yiɗane holle so tawi yeɗaka ronka heɓde sa yii kam muɗɗo e maayo so tawi humbiri maayde ɗomka o wi on ko haɗede yarde woni muɗɗoto nder maayo so woni toon ha maayri ɗomka o humbi dow tawa ko ɗomka wari mum andi on kam ko haɗede ndiyam wondi mo yeɗaka ko noon tan de oɗo nokku kala gonɗo heen mo dañani ko maayɗo to nder ndiyam tawi noon on ko ɗomka tigi wari ɗum on ko yeɗaka o wi neɗɗo noon ko yiɗana fof so yeɗaka o heɓata kono noon so wona ɗum kam Allah addi en kam jeyi kam jola kam fewni hay goto lomtaki ɗum lafzan wa ma'nan mana peeñdi e cuuɗindi fof ko hoko Allah ladde ko ladde Allah wonno hay goto ala hen Allah jeyi hay goto hoɗani hen hay goto wawa addude tarikh ɓiɓɓe adama meeɗi darnude e oɗo nokku wona boɗejo wona ɓalejo hay goto wawa addude on ɗon tarikh ko kanko Allah waɗi ɗum o fewnani hoore makko nokku makko o muuyi ko muuyi ko fof ɗum kam ko jiireten gila men ko en jiiri ɗum gila men o wino neɗɗo gila neɗɗo noon e mbayi fof a yii ɗum ɗo kam ko nannirten noppi men ko kam e geɗal Allah ngal e ɗum en naniri ɗum noppi men ɗum kam neɗɗo ko faaɗi fof a nani ɗum ko neɗɗo wumi fof a yii ɗum ɗum ɗon kam nde wonno ko memgol ko goɗɗiniɗa kala a memi ɗum memima o wi ga hissu maga peñji maga a yiiri ɗum yitere ma ga mana maga a yiiri ɗum yitere ma sa ari hen a addama hen ina haani de
Allah addi ɓe te Allah rokki ɓe taw ko ɓe koye ɓen jeeɗa ɓe Allah addi Allah rokki ɓe taw koye ɓen jeeɗa tawa kam wona aɗa haadi e dokkal aɗa hanni hoorema yomi dattan o wi tawa an a heɓata ko addaɓe ɓe keɓata ko haysinno ko ɗon kannuɗa hoorema a usti hoorema saka noon o wi waɗoyde ko daɗata kisa yo Allah dandu eɓɓe ɗum tinnoɗen no feewi o wi lewru ndu inani woɗɗoya hande ko 16 ala ko heddi hen so wona balɗe 12 ko wiyeteno 50 16 fof yeehi heddi ko 12 o wi tinnoɗen kadi ɓeydoɗen tinnade woni dey koye ɓoccitade o wi ɗeɗo balɗe 12 kedditiɗe ye en gandu dey ko gurdam aduna ɗam ala ko nandi 16 ɗe jawti so tawi neɗɗo wertindinoma hen a wawata ɗe ruttanade ɗum kam yawti tan kala ka waɗano hen sa yiɗi ɗum ɗo wadde joni a heɓata heddi kay ko tuggude hande faade eko heddi ko o wi ɗum noon yo neɗɗo tinno ɓeydo tinnade beele jo Allah ko donkunoɗa e hoore maɗa ko kala Allah ina walluma keɓa ɗum e hoore ma ko adino lewru ndu gasara beele e nder hitande he aɗa daña wonde almuudo moƴƴo gondinortoɗo no fonno wondinirade almuudo moƴƴo gondinortoɗo no fonno wondinirade almuudo moƴƴo gondinortoɗo no fonno wondinirade to hakkunde mum e Allah e to hakkunde mum e nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam eto hakkunde e muɗum e cheikhana Ahmad Tijani eto hakkunde mum e almuɓe cheikhana Ahmad Tijani kala tawa ina foftini ina yaha e jam mum ina ɓuuɓa ina ɓuuɓi ina foftini ina foftina on ko gurdam moƴƴam jogii ko maayde moƴƴere jogii ko battande moƴƴe jogii yo Allah wattu en e ɓen almuɓɓe allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. قد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس وليعلم الله من ينصره ورسله بالغيب إن الله قوي عزيز ولقد أرسلنا نوحا وإبراهيم وجعلنا في ذريتهما النبوءة والكتاب فمنهم مهتد وكثير منهم فاسقون ثم قفينا على آثارهم برسلنا وقفينا بعيسى ابن مريم وآتيناه الإنجيل وجعلنا في قلوب الذين اتبعوه
رأفة ورحمة ورهبانية ابتدعوها ما كتبناها عليهم إلا ابتغاء رضوان الله فما رعوها حق رعايتها فآتينا الذين آمنوا منهم أجرهم وكثير منهم فاسقون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وآمنوا برسوله يؤتكم كفلين من رحمته ويجعل لكم نورا تمشون به ويغفر لكم والله غفور رحيم لئلا يعلم أهل الكتاب ألا يقدرون على شيء من فضل الله وأن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا يوم ندعو كل أناس بإمامهم فمن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا وإن كادوا ليفتنونك عن الذي أوحينا إليك لتفتري علينا غيره وإذا لاتخذوك خليلا ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا إذا لأذقناك ضعف الحياة وضعف الممات ثم لا تجد لك علينا نصيرا وإن كادوا ليستفزونك من الأرض ليخرجوك منها وإذا لا يلبثون خلفك إلا قليلا سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا ولا تجد لسنتنا تحويلا أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا
قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدي سبيلا ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين. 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 enen ko ɗum tan wodani en heen enen ko ɗum tan wodani en heen yettude allah subhanahu wa ta'ala yettude allah subhanahu wa ta'ala ɗum tan wodani en heen ɗum tan wodani en heen en nani oɗo batune en nani ɗum oɗo batune en nani ɗum ñande o haalande faade jooni ñande o haalande faade jooni ƴeewete ko holko fawi e duuɓi capanɗe joyi ƴeewete ko holko fawi e duuɓi capanɗe joyi kono sikki ala ɓuri ɗum oyi kono sikki ala ɓuri ɗum no wawi ni tawa timmi capanɗe jeegom ina waawi ni tawa timmi capanɗe jeegom kono yettode wodani allah kono yettode wodani allah ñande o haalanode ñande o haalanode ene keɗiɗen mo hannde nde ede keɗiɗen mo hannde nde ko nafno ñande heen ko nafno ñande heen ko e tawanoɓe ɓe e tawanoɓe ɓe enen ko naftoriɗen ɗum hannde ko enen ko naftoriɗen ɗum hannde ko enen tawaɓe ɓe enen tawaɓe ɓe sikkat ko enen ɓuri naftorade a sikkat ko enen ɓuri naftorade ɗum hunde so woni alliyankore o wi ɗum waɗi hunde so woni hunde so woni hunde so alliyankore woni alliyankore wonata ko hunde heddinde wonata ko hunde heddinde e sifa alliyanke e sifa alliyanke hunde so woni alliyankore hunde so woni alliyankore wonata ko hunde heddinde wonata ko hunde heddinde e sifa alliyanke e sifa alliyanke allah noon nde wonno ko goonga allah noon nde wonno ko goonga subhanahu wa ta'ala subhanahu wa ta'ala ala ko wayloto e makko ala ko wayloto e makko kala ko askitina e makko kala ko askitina e makko so anniyaji so anniyaji so konngudi so konngudi so golle so golle mayata kono wayni o ɓoyata kono o wayni e gonɗugol mum e gonɗugol mum e keddagol mum e keddagol mum e naftugol mum e naftugol mum ɗum woni ko nanɗen ɗo ko nde woni ko nanɗen ɗo ko alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamina sinno wonano yidde ɓeyditorade sinno wonano yidde ɓeyditorade e baraji so en keɗima konnguɗi ɗi so en keɗima konnguɗi ɗi ha en gayni ha en gayni mbiyeten tan ko alhamdulillahi rabbil alamin mbiyeten tan ko alhamdulillahi rabbil alamina mbasen fawde hen konnguɗi goɗɗi mbasen fawde hen konnguɗi goɗɗi sabu ko keɗɗiɗen ko sabu ko keɗiɗen ko ala ko heddi e men ala ko heddi e men ala ko heddani en ala ko heddani en no woniri nafiino hanki no woniri nafiino hanki e tawanoɓe e tawanoɓe nafiri hande tawaɓe nafiri hande tawaɓe tawde ko hunde alliyankore tawde ko hunde alliyankore ko noon jogori nafirde janggo tawateɓe ko noon kadi jogori nafirde janggo tawateɓe yo allah heddu en e majjum yo allah heddu en e majjum yo allah waɗa en yeɗaɓe ɗum yo allah waɗa en yeɗaɓe ɗum bi jahi rasulillahi sallllahu alih w sallam bijahi rasulillahi sallllahu alayhi wa sallama barke cheikhna ahmad tidiane radiallahu taala anhu e barke cheikhana ahmad tidiani radiallahu taala anhu en nani no hirjiniri ni en nani no o hirjiniri ni e balɗe keddiɗe ɗe e balɗe keddiɗe ɗe ñande batu o haalanode ñande batu o haalanode e ñalawma hande o e ñalawma hande o ko fof ko gotum ko fof ko gotum saabu ko
sappo e jeetati korka sabu kadi ko sappo e jeetati korka heddi ko balɗe sappo e ɗiɗi heddi ko balɗe sappo e ɗiɗi omo hirjina en taw omo hirjina en taw o hirjinaani omo hirjina en omo hirjina en e ɓeydude dewe Allah e ɓeydude dewe Allah fodde balɗe cakkitiiɗe ɗo ɗe fodde balɗe cakkitiiɗe ɗo ɗe fodde ɓeydoɗen tinnade fodde ɓeydoɗen tinnaade janngude alqur'ana janngude alqur'ana janngude salatul fatih e janngude salatul fatih e jokkude enɗam e jokkude enɗam e moƴƴande julɓe e moƴƴande julɓe e yurmade julɓe e yurmade julɓe e teddinde julɓe e teddinde julɓe e teddodirde e julɓe e teddodirde e julɓe e rende hurmaji julɓe e rende hurmaji julɓe yo Allah waɗan en noon e moƴƴere mum yo Allah waɗan en noon e moƴƴere mum e ɓural mum e jurumnderu e ɓural mum e jurumnderu mum eɗen ñaaguimo kanko Allah eɗen ñaaguimo kanko Allah subhanahu wa ta'ala subhanahu wa ta'ala yo yoɓan en ceerno men moƴƴere yo yoɓan en ceerno men moƴƴere ceerno men e seeremɓe muɗum ceerno men e seeremɓe muɗum jobdi moƴƴiri nde o haaldini ɓe to makko jobdi moƴƴiri ɗi o haaldini ɓe to makko enen Allah rokka en nande enen ne Allah rokka en nande rokka en jabde rokka en jabde rokka en gollirde rokka en gollirde rokka en naftorade rokka en naftorade bijahi rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam bijahi rasulillahi sallllahu alayhi wa sallama barke cheikh mahamad tidiane radiallahu taala barke cheikhana ahmad tijani radiallahu taala anhu e barke ceerno men e seeremɓe mum e barke ceerno men e seeremɓe mum alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamina allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallam allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim tigi musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe e Gounass TV calminaɗi teddude fewde moon sikki ala gonɗen koye ñalawma dimanche na hawri e sappo e jeetati lewru korka hitande ujunaji ɗiɗi e nogas jeegom ko ñalawma jettirɗo Allah no feewi eɗen gandi ɗum ko aadi e kala subaka e nder lewru korka teddudu ndu arde wadde ɗo batu ɗo e nokku mo gandanɗa ko juma mawɗo min Medina Gounass ɗum ko caggal nde julduɗen ɗo e khalifa men tedduɗo ceerno Alaji Amadou Tidiani Ba waktu subaka o caggal muɗum kadi e birdere makko to banggue wajifa o caggal nde ɗum joofi ceerno duuse ha yettoyo e nokku muɗum kono kadi ceerno men ceerno Ibn Oumar ceerno artat ɗo e nder juma ka wondude e dendagal kala gam hettade batu ceerno mawɗo radiallahu taala anhu no gonɗen e yirude ɗum ni yeeɓiyankoɓe tedduɓe oɗo saaha noon en kettima on ɗon batu mo gandantuɗa ko batu barkinɗo kono kadi tawi batu o waɗano ko duuɓi cewɗi en jaaɓen duwaw fati salatul fati inchallah goto e meɗen fo yettawno anniyaji muɗum ndi komi mbiruɗen ni en mbiyen amin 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 ya rabbal alamin amin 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 yo Allah jaabu duwaw mbiyen amin comme no mbiruɗen ni boto waɗama e duuɓi kewɗi tawi kadi waɗano ko lewru korka comme hono oɗo ñalawma woni sappo e jeetati korka ko ceerno men mawɗo hirjini hen julɓe ɓe nde ɓeydata tinnade e to banggue balɗe sappo e ɗiɗi keddiɗe e nder lewru korka teddudu ndu caggal muɗum kadi yeeɓiyankoɓe tedduɓe janggoɓe alqouranil karim ɓe mbawi janggude alqouranil karim ceerno Mamadou Sall yadude e ceerno Abdoulaye Anne ko nden woni nde ɓe jofni tan malla mbiyen nde ɓe timmini tan ko nden woni nde ceerno men ƴefti konnguɗi kañumne kadi wadde wasiyaji muɗum labtuɗi kono kadi e wadde tembere haala ceerno ka ɗum noon yeeɓiyankoɓe tedduɓe yo Allah rokkumen nande e naftorade ɗum kono kadi hutorade ɗum o kamen barke almudagal ngal joni joni o joguiɓe haajuji guiɗe indede ha e ñagotoɓe duwaw ɗum ɗon timmi joni joni o ceerno nene ummo e nokku he faade ɗo e oɗo nokku mo gandantuɗa ko nokku barkinɗo rawda ceerno men sectiraji diine gam juuroyademo no wowi wadi ni tan oɗo saaha ɗo noon kucciɗen koye on ɗon rawda mo gandantuɗa ko rawda ceerno men sectiraji diine ko ɗo woni ɗo ceerno meɗen hucci so hawrite welere jeyɗo ɗum noon yeeɓiyankoɓe tedduɓe e ceerno ummima e nokku muɗum ko ga woni ga fayi so hawrite welere jeyɗo ɗum noon cabboɗen tan inchallah joni joni o comme ne gonɗen yirude ni machallah dental ngal foof nena ara wondude e ceerno meɗen tawi kadi ɓe payi ko ɗo e nokku mo gandantuɗa ko rawda o inchallah ɗum noon bisimilla meɗen machallah ceerno yettima ɗo e nokku mo gandantuɗa ko rawda men ceerno sectiraji diine ceerno Abdoul Hayyou Diallo ceerno Tidiane Kaw ceerno Mahmoudou Dialaloudine Ba e mawɓe dental ngal foof
فاتحة لا بني صلاة الفاتح لا بتفن جيدي فاتحة صلاة الفاتح آمين yeɓe yankoɓe Gunas TV caggal juuruɗen ceerno men sectoraji dine enen fof min mbi amin joni joni eɗen duusa ceerno bisimilla moon ɓe nulaɓe tellini defte fof waliyaɓe caggal ɓe nulaɓe ne jokkore ko nulaɗo wilomti nulaɓe e diine he ko suɓaɓe anduɓe golle sunna ɓe cettore yo Allah juulo e makko fodde tagoje mum kane ɓe sugu kane wondiɓe ha dargal dare ɗum ɗo ko saabi ɗum ko gargol ceerno men Tijjani Lomto Sirajo ɓelewo jaɓɓore so gatamare juuti leydi wurta puɗon jayo yaha kokke ara kokka فاتحة صلاة الفاتح آمين والله جاب دعاء inne mawɓe labaɓe yaaɓe e wonɓe ɗo lomtiɗo moƴƴini lomto tigi assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh bandiraɓe tedduɓe moƴƴuɓe heeɗiɓe teskiɓe ɗiɗo ayawuji garoji gayte rewindanade en golle men ɗe ko fate julgol salatu guila julde salatu tan ha warde wajifa ha inɗeli ha jour yade rawda ko yettere Allah ɗiɗo senuji eɗen teskiɗi kala subaka eɓe gara ɗo eɓe jottoɗo eɓe ƴetta ɗum ɗon eɓe kollira ɗum yimɓeɓe ɗum noon Gunas tinnoɗon hen no fewi oɗon gandi eɗen gandi eɗen teddinira eɗen beltoro ceerno Sa Thiam ko mawɗo e nder yeeɓiyankoɓe ayawo wadde en beltanio no fewi eɗen jamire yo on jokko rewidade golle ɗe oɗo tumanne garɗen julɗen salatu gasnuɗen mbaɗɗen wajifa gasnuɗen jaaɗen to inɗeli ɗo inɗeli mbaɗa gasna on tuma noon jaaɗen to rawde juuroyɗen gasnuɗen dusɗen ceerno gartuɗen ha ɗo e nder galle he sikki ala subaka foof ko noon wonira so tawi yeehi ha ñalli seeɗa kadi jehen e tafsiraji ɗi gaddiren ɗumen dendagal nokkuji ɗi fof eɗen jottori ɗum noon jokke rewidade ayaw o no moƴƴi walla ayawuji ɗi no moƴƴi so tawi a tengti noon e Gunas TV kadi ne haalana moon ene tintina moon kono eɗen beltanira dendagal yeeɓoɓe e rewindiɓe ha tengti e tayoreɓe foof wonɓe caggal leydi ɓe kamɓe kala yooɓe tinno ɓe jokka golle kono noon yooɓe ciftoro ko foti siftorede hen ko assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh
محمد سراج مبارك مستروي إلي دم قلمم جالي إنو كريد مم يدي الله نيوك أحمد